أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله en puɗɗima en malnorima kadi indegen caggal nde puɗɗiɗen puɗɗoriɗen lamɗo laamiɗo lamɓe laamaɓe mo ala nanto wooda funere jakoraɗo aduna e lakara eɗen juula e gadiɗo tageede cakkitiɗo feñde Mouhamadou Haydou Halbillah Imal Mursalin caggal nde puɗɗiɗen puɗɗoriɗen Allah e nulaɗo mum eɗen disno waliyaɓe e seeremɓe leydi kala hilifaɓe men to banggue diine e hilifaɓe men to banggue aada to banggue diine ɗo eɗen barkinoro toroɗo Samba Ngari Juma e jama on woni kodde Adama Aissé Iliman Siré Samba Demba Ali Mofta Tall to Halwar on wiyete Cheikh Oumar yakare leydi aadi bil aadi hande noon en jahat to e wuuro mon ngo malango faggorango janggo anda joote nokku mo Allah hula endam reena tati kadi tinna saade malande inande wiya daara halayɓe juuroɗen dono dottoɗo bamum en jeehi daara halayɓe eɗen juuroyo ceerno Nouru moƴƴo Alaji Mamadou Moussa Ndiaye Saydou Sile Hammata Sawa Kounda ɓoyɗo gadide gamli toroɗo dontuɗo ashhadu an la ilaha illallah toroɗo cattuɗo tawɗo Allah wi nuraɗo Allah wi Cheikh Ahmed Tidiane en barkinorima khalifa général galle Alaji Mamadou Moussa woni ceerno Nouru mo ñagataɗen Allah balɗe duuɓe battane moƴƴe so wiyama ceerno Nouru noon eɗen gandi ko bamum Alaji ko bamum Alpha to daara halayɓe ɗo noon sen gari ɗon en jaltara en juuraki ɓiɗɗo basol ɗo dono dontuɗo bamum waɗo ceerno Tidiane talum Alaji Mamadou Moussa on wiyete kaja ceerno Tidiane indinomiɗo buso caggal nde mbarkinoriɗen gorko toroɗo eɗen panka jaroɗe malode fewde aljuma gandi kujeni ɓoyi on ko nena jaltaɓe seede salli on ko babam yallumo yaafo jinnabam yaafoɗoɓe dendagal maɗe men e maɗe juuɗe caggal nde ɗum yawti ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam jibinande Fouta e Coumbaɗo ɓuccuɗe ceene mawno gendi tottoji gulal bakkede dande ma ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe wimi e mbimami muynuɓe belɗam entiraɓe cafɗam jantoroɓe ɗemgal men dabngal hono Pulaar mbimi yanone kadi arti ɗo e nder PDT émission men sifa hanki pinal hande tawi ɗowanta on ɗum ko jaltaɓe somari seydo salli kaalidu goto mo balle walande wi on eɗen gani kadi hande kono keso pul garɗo en arde e musudu bandiraɓe mbimi yeeɓiyankoɓe Piɗi TV on dalni haaju hande ɓurɗo maggal Touba eɗen bismiɗo ene debbo gendiyanke o mbiyatmi katante leñol dariɗo gadiɗo daraniɗo ɗemgal men Pulaar ɗum noon hade mi arde inde nde mi sakkitoro yettode nde holno mbaɗata mi wiyamo wonde yo natirdiral ngal dande makko mane kadi no wata ɗo en bisimilla ma ano sone bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe domodiɓe jam jaren sesa caggal nde wiya an naalo yimɓeɓe puɗɗi nande an naalo hade men dokkuɓe jimri daftane e oɗo debbo mbiyanmo muule on ndiɗo dande welde am soko debbo mum yan ɗum noon assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe Piɗi TV
sumare mi salminima ko adi fof en jetti Allah jomiraɗo jambade bawlo en jetti kadi jinnaɓe kadi hana feewi nattaw noon kala ko aadi dañe duniya kala yettu Allah yetta jinnaɓe muɗum ndaw gon kadi en jetti Allah kadi en jetti kadi seeranɓe Fuuta kala mi salmini dendagal bandiraɓe leñol fulɓe kala mo ganduɗa kadi aɗa nana sawtolom mbeɗa wima kadi bisimilla ma sumare wima kadi seydi komi heerima yo mo herani de ɓeede o waccani bala maji ngari ma yettanum jartaɓe jarama de ka jike wuuro kadi ka jike leñol kadi min beltima e invitation kadi hani feewi arde ɗo kadi galle mo ganduɗa kadi ko gallam mi salmini hono directeur galle o hono kaw Abou Diop chéri mama Rougui Baba Yel Sall on ko babi amen kadi ko sehil amen mi salmini kadi hono nenam Rougui Baba Yel Sall kadi hani feewi mi salmini dangal Pini TV kala machallah koto yejjita mi wiɗoma nane muule moni an jinmi andude ko inde nde cakkitoroɗa yettode nde kalanamin e o saaha hoto ala wonma e Fuuta men eyi mo kaldoraɗo ko Ndeye Diara Gaye wiyete Ndeye Diara Gaye ko debbo mo Dungel samay samare wuuro mbañi Moussa ƴiwolali gangal moɗo sare babam kono noon iwdinenam ko Dialla Palel Dande Maayo mi andira noon ko Ndeye Diara Gaye ɓinguel baba mama kañum ari ɗo arde kadi e groupe muɗum yontammume komi jaltaɓe machallah Allah jarama a jarama caggal nde gandumi holiyano caggal nde namdimami mbiɗami mbiyeteɗa ko Mam Diara jettereɗa ko Gaye aɗa jeeya Dialla Palel Dande Maayo nawma toon ko yayma kono to ɓuuri sennude ɗo nawteteɗa ko to e Samba e Samare wuro Mbañe Mousse diwal Ali gangal Murdo welde baali jaggu kana lewel ten takkere tiral baali ɗiɗi nana e ñaama wuro ten mango tokoso wuro ten Amadou Racine Amadou Hawa Sidi Hamad elle mi sikkani mi yenane debbo tuballo ten Dungel jeeya ko Samba e Samare wuro Mbañe Mousse ɗum noon haade mi jokkude namde nde gadde deuxiéme gaddane en deuxiéme walla jokko jokke jehen eyo mi koy mi yetti Allah mi yetti jinabam bilayi ko dodori Ndeye Diara dori eyo ten Dungel bisimilayi ko jam kam komi jaltaɓe lekki koye fidi wonɓe sobobo yontiɗandoyoyirlo barka eyo mi yetti Allah kono mi yetti jinnaɓam mi yetti sernaɓe Amarathia Gaye salamu ale maɗa min koye mi yetti Ceerno Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall ko dada may se ilimane se Sambate Mbale Moutar Tall eyo koɗo subaka jam wuro nangue hoore listen
Cheikh Oumar ono beto wadi salaw kay ono to tabadi Cheikh Oumar ayo no toro do sama ngari juma e jama tay ko tantene gatte kan aluje tanni kala to tay to wali yabe min ko mawbe sinabe min ko mawbe kono biete ceno Cheikh Oumar ceno Bachir sangano jakono e chungam onayi kam na Ceerno Bachir o wi mo baba to non de jara de hebi duwaw kono mi yetti Ceerno Amadou Ceerno sarto to masi ko dingala wallahi mi koy mi jabi salam mi jabi ko lema Allah jarama a jarama debbo mo samba samare ngumbane muse tagalla de ɓiɓɓe fulɓe ɓe belti beyti mbimi eɗen duttito gayenne kadi en namle ɗe ko gonga ni ɓe mbi en ko yo en pamɗikina e namle ɗe sabu hande oɗo saaha aɗa duuda hande hollirde mbawkama minenne kadi amin duudade kollitta mbawkama ɗiɓe fulɓe kala nona kuccinema ɗum noon caggal nde wiya yo namde nde usukine namdoɗen namde tokosel so wiide wonde to banggue nalankagal aɗa teskihirande nden naata e maggal kalama e sumari Allah jarama jarama e namdal ngal namdidagal ngal natmi e nalankagal ko 2006 on tumano woni 2006 nde ko groupe goto no wonno Massibou Less groupe o ko groupe théâtre groupe o no waɗno groupe ballet no waɗno groupe musique ene waɗno kadi waɗoɓe théâtre on tuma noon ndeysan kawrumi ɗon suko goto woto wiye Oumar Bouli Ba ne jeeya to to Agnam Sifol onko joguino groupe musique o konko ardino hen joni noon on tuma no ardi hen ɗo yimde jaar alay saago gara mbatta jaɓande ɓe on tuma noon puɗɗimi jarle ha nalankoɓe ji kam en goto foof sana waɗa hunde koma nodda ndey jara ala jaɓane ko ɗon puɗɗorimi nalankagal ha ɗo tolni ɗo hande machallah o laaɓi ɗo neeri wiccat mbiɗa ko en 2006 to banggue jangde nde Mame Diarra aɗa janggi walla jangga so Allah banggue jangde nde ko men janggani a janggani français mi janggani français ɓurani a janggani ɓurani mi janggi oto kanda ay leeranma oto kanda haala nin to kanda kamal jogui mbaɗa wawi kam ko juldimi so Allah a heeɓi isaja mi yewti ɗon isage uji tulan machallah isage uji mi yewti ɗon bandiraɓe sehilaɓe no mbiɗen ni tan en nani no debbo tuballo wini fijo koko weli joom galle mittitade eko weli fulɓe ɓe ko wiide tan yo on ɓeydan en sabu ɓe mbi ko hande yo en pamɗikino e namde ɗe yo en dutto e cacacare cacacare noto inde mum bisimilla Amadou Coulibaly bisimilla mbaɗen wela acca wango ɓen acca yogol sumare wi ko yogol kay eƴƴo mbaɗen wela yo mbaɗen wela mbaɗen wela yo mbaɗen wela koy mbaɗen wela yo mbaɗen wela wiyo jarari yo mbaɗen wela o salam aleykum mbaɗen wela gomma mbaɗen wela yo mbaɗen wela hayo kotari yo mbaɗen wela wayo sumare o wi wela hayo simillahi ba mbaɗen wela hayo rahmani ba mbaɗen wela wo Allah yi golle mon mbaɗen wela BNPD TV
wela o ben diyeri mayo wadi wela sababu banko je sababu ran an kidda han bultini daaya e nalakal sumare ko nannol baddo fayida sabu min kam mi tawani nene ne yima mi tawani baba ne yima do nyula may wodi yimata ko min tan yiddi jimdo tan mada wat ni nana mi tawani nene ne yima mi tawani baba ne yima ko min tan yiddi nalakal tan nat mi hen ko do nyula may wodi tawani atawrani mi sattani mi tawrani so yidde tan nanni kam hen e yidde kadi pulago e yidde kadi leñol ngol sabu boyi tampande leñol ngol ko ɗum nani mi misika Allah ɗo ɗo tolnimi ɗo hande ɗo tolnimi ɗo holno jurranga eyi holno mettal belgal walla ko mettal kewgal caɗele no jurɗagal sifono min nalankagal ngal no wawi ko nalankagal de kala biɗo no wiɗa tan haala tan ko min ɗum yidde ko ko hakkude lane kala biɗo nalankagal no weli haalata ko weli haalata ko weli ɗum surtout noon sa woni nalanke mo ganduɗa ka ɓiɗo debbo nalankagal debbo no hamni ene hulɓini ene heewi risque kono licenciére ko an andata ko jiɗɗa ko ganda kadi to paada ɗo ganda kadi ko jiɗɗa ko surtout ɗum ɗon min ndey jara mbeɗa yiiɗi musique kono mbaɗa andi to paada ɗo kadi mbaɗa andi ko jinmi ko façon ceɗele fof nomi wuuri ɗum hunde fof kadi mi yii ɗum e nalankagal kono fof tan namdi ko muñal ha Allah yettinma ɗo no jiɗɗa ɗo ma mbaɗɗa hen muñal tigui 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 ne mbawa wonde nalanke sabu ene heewi risque hunde fof kadi ma nan hen enen kam an kam e goto haldama nalankagal hunde fof ma nan hen ma wiye ka bandi ma wiye hunde fof ma kono licencié ko an andata ko jiɗɗa ko surtout kadi to gonɗa nalanke Allah woni kadi jaltuɗaɗo tentinde ko kalɗa ko ina selline laaɓi wallahi nde wonno ndeysan so tawi neɗɗo o wiyama ko nalanke dañat ko sawdina e makko wallahi e ko heddi ko noon mate kono yimɓe ɓe mbiyata ni ko noon wayi ala ko cuuɗi hen ko Allah ɓuri ɗum andude ko Allah andi ko yoni eyi arandi banggue mbiyanmami ko banggue mettuɗo o kono so tawi ko belamma kadi e guuri belamma aɗa tahi mi wiide belamma ko ɓeydare nde dañde hen yimɓe kadi aussi waɗɓe fayida ma dañ hen de connaissance yimɓe ɓe ganduɗa kadi jiɗi ma tidde ma ko ɗum woni belamma machallah en ɗeɓiɗon femme ko heddi ko noon gila puɗɗiɗa mboɗo min nana tan aɗa wiya mam diara ɓi bamma mam diara ɓi bamma mam diara ɓi bamma hadde mi ruttitade ngal ɗo namnal gadden hen kadi maso jokka gona e fadde kalanaɓe woni sababu kaɗa wiya walla hol dalilu kaɗa wiya ka ɓi baba bayde ma mani gattoy gadden hen maso
payene morso mo ko ran direct wat tawde ko nono wi baba man baba ina jogi morso mo badandam gadde morso baba min wi ma samba ko mo joggay de bismillah babo yam bandam sifti ɗon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe gollodirɓe ha joni gonɗen ko e yewtere men sifa hanki pinal hande tawi nde ɗon yewtere on toon ɗum ko dalkaɓe sumaɗo seydo salli kali ɗum invité men ko ndey diara ten samba samari wuuro mbaɗi moussa tawi omo yaada walla omo ardi e ganaji men tawi kadi ko sehilaɓe men ɓe ɓoododiren jokkodirɗen kono amadou accel gueye gorko mo nguy kare yantude gorko mo cilon daga wini koyno walla namade ɓuura sarifaɓe walliyaɓe juma towi timte sengeje tilon salde fouta toon mbiyatmi kuɗi jeere waalo toon mo huufi tene kuufi ñaaloji tilon to yontaɓe sofane ɓe keloɓe ummoɓe tembo paɗe mi kilo mi soɗade ɓe ontodaɗe ɓe jogotede tilon naɓe amadou koulibaly a salminama juuɗa gadde mos ko morso ɓe jofo noon eyo ten dugel Listen. Jadin Allah jadin sababu Jadin Allah jadin sababu Min jadi babu di mana Jadin Allah jadin sababu Jadin Allah jadin sababu Min jadi babu di mana Mashallah. Holila walla foci ko baba baydi ma adani tuba ko be hera ko baba baydi mal adiri podo zambi ko baba baydi ma baba mo jere Allah baba aisa Baba Jibi a heɗima gorko mo cilano ko ɗeɗa hanine gorko mo nguy kare yo diko gorko mo podor wuro jabu yaw cala kisanewa ko baba e baba he baba gurnama heewi nafoore ene moɗo anci baba yo Allah jibi masamba kuma jaw gaynaki yerima moyarani de bele baccani palamaje ngari mayo tan jaltaɓe baba ndey jara ko fayi e nagge ko fof e jara e pan min woni ɓinguel baba mal Allah waɗi ndey jara rasulu kay waɗi baba baba matma somara yimama reweltoɗo rasul wat ko ɗo jinnomi gaccata yettima ɗo joni noon gaccen gayenne e ndeysaan hankadi kam jumi lerde jumi labde caggal nde mbiɗa an goni ɓi baba baydi ma baba noon ko baba bammo yimɓe fof wallahi e ni no kewmi wirude ina welma ina mettuma so ala ko heddi sowona ara nodda gorko tuballo no noddirta bammani ko ɗon noddirtama so widama ba Allah wela waɗi baba baydi maɗa yo balɗe ɗe mbaldo baba kakane ɗo e juɗe ko heddi
heddi ko noon oɗo morso on foti wadde tani on foti jogade tani holko jeyi sababu baba mala weɗi baba eyi ko adi fof mi yetti Allah kadi mi weltima e namdal ngal namdiɗa kam ngal no taw noon a haali haala ka fof baba ko baba yimɓe fof no taw noon kadi ko jinnaɗo kadi battorɗo hakkille e sukaɓe ɓe kala mbiyatmi ko baba ɗowaki hay goto mbiɗa ñagonoma Allah juɗɗe balɗe moƴƴino wat honke machallah mo ganduɗa woni papa Abou Djoubadi en no won noon kon kamɓe goni mawɓe ɓe ganduɗa ardide ɓe bonnani e kamɓe fof kamɓe ɗiɗi fof machallah ɗum noon ko relation mais papa hélas ko relation mo ganduɗa relation baɗɗo fayite aduna fof nandi relation me makko o haade mi wonde nalanke kami fans gadi mi wonde hakkude laañe Djiby waɗi en ni wi en ko minute haji sappo tan keddore ɗe eyi ɗum noon daɓɓitinoɗa duttoɗen e caccate mbaɗmi noon mbaɗmi appliqué hakkude men makko par ce que ƴettumi hen risque ji kewɗi saabu nden hayso baba mal fijino ɗo ha sises jaranomi koyɗen e haaron e nder hen noon ndeysan o heftini kam hen ha ɗo noddi kam hen mi ara mi jeeye dande leñol min koye groupe dande leñol hen gonmi kono haɗani mbiɗa jogui groupe am mbiɗa jogui groupe am mbiɗa joué partout mbiɗa joué jakarloji mbiɗa yaaha tourné ji mbiɗa yaaha partout mi yedda hen Allah noon mi yedda hen omo ganduɗa woni Oumar Wade donc ménagére ko neɗɗo mo ganduɗa kadi kursiɗo nde Diara chéri Coumba dokka kam mi salmina kawam Amadou Djibiri Dié Sada Kalidou Paté ko gorko mo Amérique gorko mo Sara Soukey Balawol ko neɗɗo jiɗɗomi neɗɗo kursideɓe kadi sumare nalenke ala dole nalen ko ma walle kono on gorko cubbolo ene felliti pour jaggandemi kamɓe Kalidou machallah mo ganduɗa woni Harouna Pamen ya Allah Aliou Bayla Diop machallah mbeɗa weltanoɓe mbeɗa weltano leñolngol foof eyyi donc noon wiide tan hakkude me baba man ko yooɗi won ɗon ko babam kadi ko sehlam machallah o leeri ɗo laaɓi ete 8 joni noon holno mbatten Djiby Dieng o wiyen keddoɗe minute hay sappo en urtinto noon kadi ha ɓurta ha fatir so Allah jaɓi petta o ɗum noon holno mbatten addan en morceau goɗɗo ɗaɓɓitinoɗen e morceau ji ɗi mahe eɗen mbawa hennude hen calminaɗi bisimilla ɓeydi ko mbatta ko ɓeydi ko mbatta ko Amadou Coulibaly nan pulaar cay keɗemi mana pulam keɗemi jara pulo keɗemi mana pulam keɗemi jara pulo gorika eyo dik mi gorika yo hande mi jara pulo sadika ayo amracciatene bowal jono juworina e paƴoyayno ndeysaan ɓerde juri ndeysaan so pulago noddi donc pullo nodde no on ko ɗe woni gori Harouna Penda Modji gonga minotoma dara Jolof kay ko sare ma min koye gorko pullo koye no hulemi wawde pullo ka ndesa en calmini Diara worɓe fulɓe ɓe e rewɓe fulɓe ɓe pulo pulo pulo
faynude ayna totuma kay notoɗa bismima joɗoɗa jarama puro kake ko jon dalilu ɗon noddi amadou jiɓeriti sane kalidou pate amadou yam allah golle maɗa amadou jiɓeri si aysa ibra boubou janga en mbimo so pullo jeeri lalla tokara lalla debbo pullo mo mbiyatmi pullo jowo turki yaltine bowal pullo joom kawɗi kawɗo kawani minadade kawande tawno kawɗi kaw jokkuje yo baba tabarakallah machallah debbo mare kumar belsu debbo sambay samani ngari ɗum ɓeydade koyno woli min wawde ko fayi ko furde he jaraji parmi o hayo nde jaragay wiwo mi welti masumare ala yigole boɗon merci en gartata henne eroɗen bandiraɓe men nanguɓe nanganɓe en Wallahi. wonɗene tumum ko hade hay hunde en jahat saare malade jiri lamba jara jasa eroyoɗen mayso ɓi mayso o mayso joom lefol maysa Wallahi. cattuɗo tawɗo maysa rutti kadi tawɗo tinnaɓe mo lefol maysa maysa ko ganndo allah giɗo allah ndeysaan mo mbiyatmi tan ɗo o juulowo laɓɗo labaran allah noddirde on woni ceerno hamsato hamdat noddirɗo ceerno seydi halima sall ballo lamtoro allah juuno balle muɗum batta ha joni koye jini lamba jara jasa eroɗen tanum mamoudel mariame sama sama seydi aljuma demba woni holion dalluke bewɗo mo gallani saabu dalluke joom allah wi nulaɗo allah wi cheikna ahmed tidiane wi on dallunke woni talibé mawlana cheikh ibrahima nias ceerno alhasan londurɗo ceerno birom kusi o yetta ɗum noon holno batte maraw gaddaren tan ko dernier men morceau ɓaade woni min haali ɗiɗi kuuɓi gadden dernier men morceau hankadi goynodiren siko ko sago gonen ɗo ha mbaɗen 3 heures de temps kono noon mataw ko noon tan ko noon tan yallah waɗan en kono noon en jetti allah en jetti kadi omo ganduɗa woni Sally Diaw e siftinɗen aussi numéro ma téléphone donc Sally min mbimo kadi walla jarama o jarama mbasa yejjidde numéro téléphone donc kala jiɗɗo sohlude numéro nde jara a mbatta ko 77 77 784 784 54 54 35 35 eyyi 784 54 35 784 54 35 35 eyyi ɗum ko numéro donc numéro nde jara e numéro ménagére muɗum wonande kala jiɗɗo jokkodirde e ndey jaara gay ndey jaara ko jogui ko orchestre mum orchestre o wiyete ko groupe turyon yontam tabarakallah machallah aɗiɗi jokkodirde makko Allah e ndeysaan tawi ko concert aji walla joguiɗa ko belaji a jokkodire makko e 77 784 54 35 nonani joyi sa noddi d'accord ndey jara jara inchallah donc mbiɗa yetta allah mbiɗa yetta ɓe gardumi ɓe kono amadou koulibaly ni Machallah. amadou thilgay machallah ko yimɓe kadi daraniɓe nde jara no feewi diaspora o kala mi salminiɓe kamɓe fof eɓen kadi malheureusement machallah émission wona rabbiji kono kamɓe fof eɓene jooɗi eɓe jeeɓen machallah mi salminiɓe eɓe jagganimi e ko mbaɗanmi ko no feewi mi salminirnagal apixinaɓe site apix ɗo konmi ɗo kamɓene mi salminiɓe merci beaucoup tanum sammo diano ali amaral maysa jeyɗo kara sakkiti mawɗo walalde hono jagaraf walalde salminama juuɗama ñaganama allah jaam merci beaucoup on calminama gone jaam bisimilla ceerno dawdel jammodi jagaraf walalde rokka guese namne e keeri bini ganna salminama juurama eyo ko cali kange lolo mi fuɗɗorima inde galo moƴƴo mi yetta jinnaɓe mariyata woliyaɓe duwaninoɓe leydi meɗen ndi barkeji gala mi yetta jinnaɓe mariyata woliyaɓe duwaninoɓe leydi meɗen ndi barkeji gala gorko cuballo joom guure tati a
salminama juurama Dibasa Julla Boylo ko cali gande mo fummi hala jobe dudal cali ganal ana yewetake gorko cuballo jontaade jontidaade saha gorko mo dugo bokki bokkel dede suure wasu wayde balle walalde cam jaltaade Dibasa Julla a salminama juurama cam Ndeysaan alay ko le mada walay me jara kay ultimayo Jibi wi en ari ha hidido ala wadi kam jole ndeysaan ala wadi kam haplar mari bana bibe fulbe kala meti ala meti won tomo temi won forno to don kam jarama mama ki baba yalla sayo shirka wawjo Allah jarama on jarama be kala mojo eyo mi fudori mai be kala mojo eyo yo dilu tala sanjati ara le kalal ko yo dilu umar wat giro yo dilu yo tawda gaga yo tobenadu yo dilu ay sara yo dilu tala sanjati wala made kala Allah jarama on jarama bandiraɓe sehlaɓe merci beaucoup ari ha heeɓiɗo ala technique joganno en ɗum ko Sidi Bokum gorko mo Kanele Kanareje yantude debbo mo hoode fonde innade wiya Aissata o yetta ko gise wondude e mawɗo mabɓe o tawi ko mawɗo bawɗo ko waɗata ko on woni gorko mo Kanele Kanareje mbiyenmo Djiby Dieng Sala Dieng Weydi ari ha heeɓiɗo ina duusodirno e moon to banggue daaɗe e kolli no mbinoɗen Mame Diarra yetta ko Gaye debbo mo Dungele Doole debbo mo ƴella yantude Amadou Accel gorko mo Nguy yantude Amadou Coulibaly on ko gorko mo Tilonde daga weeli koyle wole nomade ina hufanno on to banggue présentation miskin Allah Pamaro Doole do fol gorko mo balle wallalde ginnal wiya Soumana Seydou Sally jettani gorko me ɗum noon bandiraɓe tiyamkoɓe mbiyen à la prochaine fois inchallahu rabbi merci